شهر ربيع قدره في أول وآخر قد هدى عنا نشره كانت في المباقر وهو كتاج فائق على جبين النادر مرصع وشارق. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini kadi en juurim dendagal yeɓoɓe jayni Pendaw TV e kuuɓal jinnaɓe hen musidɓe hen seeɗa men pop calminama juuram no fewi e dendagal kadi ko woni ngu e wongalade foof salminama juuram. hande kadi en garti kadi e yewtere men mbaɗaɗen e weltare taske e nder balɗe sappo mana ha joni gadan e nder taske ke salmin foof e juurade foof ko no mbiɗen ni plateau men hande kadi ene gandi musidɓe tigui nan ɗo e gardugol mana ha joni yewtere men nde woni ceerno Ahmadou Tidiane Diathia ene gondi mana ha joni e musidɗo men Younous Sow wonde e musidɗo men ceerno Ahmadou Dia ene dokka noon ceerno Ahmadou Tidiane Diathia salmin bandiraɓe habden artude yewtere inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ewa ala akh musidɗo ceerno Mouhamadou Kane jarama yo allahu yettu moƴƴere. en calmini yeeɓiyankoɓe men ɗo mbawi wonde fo inchallahu taala caggal yettude allah e julde e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. eɗen ñaago allah subhanahu wa taala nde allah ɓeydata weluyamuɓe ceerno men Cheikh Tidiane o ɓeyda ɗum e moƴƴo lollinɗo Fouta e fuutankagal alhaji Oumar ibnu Saïd o ɓeyda ɗum e dendagal moƴƴuɓe leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wurɓe e mayɓe kala. bandiraɓe yeeɓiyankoɓe yewtere yani weltare taske ɗo e Ndiayel Pendaw TV en garti jokkude golle meɗen yewtere men ko jewtannoɗen hajju inchallahu taala. eɗen ñaago yaafuya noon e gantu jogorɓe yeɓoyde ɓe nde wonno wona wawde wona ñeññude ko etade tan inchallah nde wonno julɓe lomtodirtu tan kadi julɓe jonodirtu tan neɗɗo kadi rokkata ko ala. ɗum noon ko feewi hen koto allah e nelaɗo allah e himmeji mon e dowuji mon so wonno way kadi ko neɗɗo o tan gandal mum woni ko ngakki walla ko neɗɗo tan woni ko timmani inchallah. eɗen garta joni so allah jaaɓi e jokkude yewtere men hajju ɗo e Ndiayel Pendaw TV tawi ko yewtere meɗen weltare taske. en mbima wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Ahmadou Tidiane Diathia min beltima kadi yaɓu Ndiayel Pendaw TV tigui beltima tigui rigui min gartanma joni inchallah rabbi. joni enen payi kadi mana ha joni Younous Sow kayne salmina yeɓoɓe Ndiayel Pendaw TV e kuuɓal bisimilla Younous. waaɓe yeɓoɓe Ndiayel Pendaw TV mi salminama goto fof indi mum yettode mum. ini salmini kadi ganduɗa erjiɓe ɗoɓe guinol ngol hon ceerno Ahmadou Tidiane Diathia ceerno Mamadou Kane en babli en e wonande hande kadi min gari ɗo kadi addande yimɓe weltare taske hon affaire yewtere fewtude affaire julde taske. ɗum noon ɗowanta min alhaalo ko ceerno Ahmadou Tidiane Diathia sikka ala moon keeɓi hen ko wedɗa. ɗum noon minen kaɗɗo tan mawrude ceerno Ahmadou Tidiane Diathia on jarama wondiraɓe. eyyi ceerno Younous min mbimama wa aleykum salam wa rahmatullahi kadi Ndiayel Pendaw TV tigui heeɗima calminal ma. enen payi joni fawde ceerno Ahmadou Dia kayne tawtorama plateau weltare taske kanko nde mo salmini yeɓoɓe Ndiayel Pendaw TV bisimilla ceerno Ahmadou Dia. assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuh. en jetti allah e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. en jetti jinnaɓe ɗiɗi en jetti kadi sababu jonde meɗen ɗo nde e Ndiayel Pendaw TV a yawa yeeɓoɓe ɗum no toɓe goni no ɓe goni fof eɗen mbiya kisal allah e nden kay gaynaka allah nde wonta e mabɓe. min calmini on min juurima on yettude allah noon yettude sababu ko dental Ndiayel Pendaw naaɓe kawral mumen pinal mumen gandal mumen joƴƴini ɗum o hannde tawtorede nde ɗo yewtere nde aduna fof humpitini yawta e gardugol docteur ceerno Ahmadou Tidiane Diathia ko Mamadou Kane e Babli e Younous Sow. min mbiyama salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. on jarama. minen beltanimama kadi min mbawa bisimilla e plateau. eyyi enen calmini en garti inchallah enen payi rokkoyde musidɗo men docteur ceerno Ahmadou Tidiane Diathia kañum jogoto wadɓene yewtere nde. nde caggal ɗum noon enen calmini kadi dendagal yeeɓoɓe Ndiayel Pendaw TV tan e kuuɓal nde kewɗe wiide nde tawno enen jogui hatanteɓe tigui rigui enen jogui kadi ko vraiment dariɓe
yiɗɓe wallude Ndiayne Pendaw TV walla darniɓe e wallude Ndiayne Pendaw TV e kala saaha en jejjittaɓe kala joɗɗen e yewtere en jejjittaɓe enen calnaɓe enen juuroɓe ko leyɗele taari en calmi hen hande kam ko mbiten ko leyɗele Italie ha mbiyen Espagne mbiyen Kongen e Gabon en yimɓe ganduɗa dariɓe nan toon Sénégal en jejjita ko Amérique en jejjita yimɓe dariɓe tigui rigui tan dariɓe kala Ndiayne Pendaw TV ƴetti toon eɓe jaadi hen jamma e ñalama wadde enen calmina foof enen juuroɓe enen payi inchallah jokkude yewtere men hande tan ko weltare taske ke nder balɗe sappo taske gonɗen gadande enen jiiɗi weltude hen dendagal yeeɓo Ndiayne Pendaw TV e kuuɓal wadde nden inchallah rabbi ɗeɗo balɗe sappo kam so alhaji ko ceerno Ahmadou Tidiane Diathie jegani men yewtere ha gas kadi bandiraɓe kadi mbatten haqqillaji men tigui rigui en kadi ke inchallah min dañi hen weltare so alhaji inchallah jami defma konngol inchallah continue golle ma so alhaji inchallah. bismillahi on jarama ala akh cheikh Mouhamed Kane Mouhamed Abne Ibrahim musidɗo men kadi ala akh Younus Sow a weltanama musidɗo Algoudriyo Ahmed Dia beltanima on jarama wa eɗen kesɗirina tan en mbaɗa tajdid ɗo kewɗen wiide ni salminde dendagal bandiraɓe enɗam men yeeɓiyankoɓe Ndiayne Pendaw TV gonnoɗen ko yewtere meɗen hajju yani hajju ko farilla battuɗo farillaji joyɗi Allah farli e juulɗo dimo kellifaɗo celluɗo kattanɗo ɗum woni joom ibnu ashir o ene wiya alhajju fardun kono ko marratan fil umri arkanuhu in turikat lam tujbari ko wiyete alhajju ko Allah wi ko alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj Allah wi bange goddo e nder alqur'anil karim walillahi ala nnasi hajjul bayti kono ko man istata'a ilayhi sabila baade oɗo hajju ko baddiɗo e o waktu mo gonɗen noon haarene waɗi holko pameten ɗo pameten juulɓe tuggi ñande nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nela hajju farla ɗo ha darga daro waɗɗi suudu ndu ko hitande fof ko hajjede ndu waɗe umra ko baɗɗogol noon ko fardun alal kifayati ko fardu kifaya so tawi waɗama julɓe fof ena daña baraji ndi so woppama waɗaka ko julɓe fof ndendi bakka to alay sago wooda waɗɓe nde fof koye heddiɓe ida qama bihi l ahad saqata anil baqin ɗum noon masalan sellata suudu Allah subhanahu wa taala ndu ganduɗa ko kañum woni huccitirde julɓe ko ɗon makama Ibrahima woni ko ɗon safa e marwa woni ɗon sellata wasa hajjede hitande nde ha laaɓa ala dunnetake woppetake waɗede umra ala ɗum la yasih kono noon waɗɗade nde ko fardun alal kifaya ko farilla keƴƴo so makkanaɓe mbaɗi fukkima e leyɗele keddiɗe ɗe pop leyɗele temeɗɗe ɗiɗi e leyɗele nayyi walla leyɗele temeɗɗe ɗiɗi e leyɗele jeegom ɗe ganduɗa julɓe ene mofti e nder mumen ɗum fof kotoye ɓen eɗen paama ɗon noon hajju waɗɗi ko laawol gotol marratan wahida fil umri wona laabi ɗiɗi wona laabi tati fuqaha en noon en dal maliki jiina ɓe mbi so tawi a itti farilla o laawol gotol ene yiɗa e ma duuɓi joyi fof saɗa jogi aɗa waali aɗa hattani aɗa selli kajja koye nder duuɓi joyi eyi ɗum kene yiɗa wona e yeeso waɗɗade kono ko laawol gotol waɗɗe gurdam rukunuji ɗi woni farillaji hajjuɗi koɗi nayyi tan en dal maliki yina kala hen mo goppuɗa ala hajju woppude hen farilla goto a rufanta ɗum ƴiƴam a lomtinta ɗon hadiya ala ko farilla ma a wasi hajju en kaalino e jewtere men e ɓennude hanki en mbino inchallahu taala farillaji ɗi koɗi nayyi tan so tawi en ndewindima deftere menen ibnu ashir o wiyata ko lihramu wassa'yu wuqufu arafa leylatal adha wa tawafu ridfa farilla gadano o ko lihram woni harminde eɗen gandi omo wiya in jiita rabigan to ibnu ashir in jiita rabigan ko nokku woni ko hedde johfa sa ari ha ɗon kanko baɗɗo deftere nde wonno koto men o jeeya o wi enen ummotoɓe afare ɗa sen gari ha ɗon hankadi tanawwaf waɗɗima ɗum ko lootade
itta gonnaragu itta cegeneji pemba ana pemba nafɗe ha laaɓa koltoɗa cegeneji lootoɗa. Eɗen gandi so tawi en jokko e nder yewtere he ne waɗi lolle tati ɗe ganduɗa ko baɗɗiɗe e hajju. kadi tati fof inchallahu taala e nder yewtere meɗen ne mbaɗeten ɗo e Jahine Pendaw TV tawi ko weltare taske ɗo e Jahine Pendaw TV min eto inchallahu taala wallodirde e julɓe ɓe nde wonno addinu nasiha. sa ari ha ɗon ka harminto lihram woni harminde ko ɗon certata e ñootaɗi, ko ɗon cengittoɗa, ko ɗon mbaɗata wudere, ko ɗon ƴettata paɗe pettuji, ko ɗon juulata darɗe ɗiɗi, darnde wotere nde janga fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna, darnde ɗimmire nde janga fatiha e suratul ikhlasi bil kafiruna wal ikhlas. raka'ataɗi woni darɗe ɗiɗi ɗe ko ɗum woni ko jangata ɗon. karmina ɗon ene harmi e ma yawtude miiɗat maɗa tawa harminani ɗum kadi men gara hen pamen ɗum enen masara al afariqa ko ɗon karminten min garnon e miiqatuji ɗi inchallahu taala serndude ɗum. so tawi lihram ɓenni rawata hen koko wiyete sa'yu ko alay sago an karminɗo an kajjoyɗo ko alay sago doga hakkude safa e marwa. alqur'ana deƴƴani ɗum en kalino ɗum e nder darsu meɗen gadon. wuqufu arafa sallllahu alayhi wa sallam mo jamɓe kise goni e mum o wi hajju wawa sellude, hajju wawa barjitede ɗon ɗo kajjoyɗo o daraki arafa. ɗum ko farilla. so tawi a darima arafa noon ɗawaful ifadati wona ɗawaful qudumi, wona ɗawafaji keddiɗi ɗi ala ɗin men kaaloyi hen ɗin tujbar ne waɗi gueɗe sappo e goɗe ganduɗa ɗen ko wujubaji ɗen ene sella heɓɓitanede e rufanede ƴiƴam. kono ɗiɗo nayyi ko rokunoji, hay goto hen a woppata. ɗum waɗi hajju endel malikiyina arkanuhu arba'atun, rukunuji ɗi ko nayyi wona adduɓe joyyi ende badil a'imma. ɗum kadi inchallah so tawi en joloyi hen min gaddoy ceerundal ngal inchallah. joni holko fameteɗo o waktu yonti ko waktu mo ganduɗa haarene woodi nde wonno so tawi cellal ngal woodi dañal ngal woodi waktu o yonti ko dewal Allah ngal ganduɗa ene rendini gueɗe tati. alay sago gona jogiiɗo, gona celluɗo to banggue ɓanduma, kadi waktu o yonta. waɗatake ta waktu mum yontaki la, ma waktu o yonta ko makan. kadi waɗatake so wona e on nokku ala ɗo sellata mbaɗoya ɗum so wona makka wawa sellude banggue goɗɗo. donc ɗon tan tonggui wona zaman o tan ala, ko zaman wa makan. lebbi ɗi ko mbaɗi jonta waktu o yona e lewru ndu woni sappo ɗi kalɗen ɗi sen mbi sawwal en naati shawwal so maayi gadden zulqaadati so tawi maayi ashru dhul hijja ko ɗi goni lebbi taske. joni noon so tawi ɗi gari makan o dañe ma gara ha e nokku he mi annima tan mboɗo yaha mi yettoyaki ala a wawa gollude golle ɗe e lawol alay sago makan o dañe. so makan o dañama ha a yettima golle hajju puɗɗo waɗɗadema caggal harminde. joni noon eɗen duttoɗon seeɗa e neɗɗo mo ganduɗa ene joguino oɗo anniya, ene joguino oɗo hattan, ene joguino ngal ɗo cellal. joni noon ko haare foko hawen mbi so tawi ɗum ɗo fof dañima so hoolare ala e lawol hoto yah, so cellal ala hoto yah. wadde en gandi gantu ene fukka ɗum ɗo. kono en jofimanani no foka hawen mbi sellata julɓe fof pukka farilla o ala, wawa sellude. so tawi julɓe fof jooɗima kajjani ko julɓe fof uhimu kamɓe fof ɓe mbakkodini. so tawi noon yoga e julɓe hoɓɓe e makka walla hoɓɓe e saraji makka walla woɗɗuɓe makka so kajji lomtima julɓe fof ɓe ƴettude farilla o so hajju so umra. idan eɗen jokka inchallahu taala eko wiyete wajibatuji ɗi. wajibatuji ɗi kala hen ko goppuɗa alay sago ɗum koko rufante ƴiƴam. ko ɓuri saddude noon ko ɓuri sattude Cheikh Mouhamadou Kane e hajju ene fecci pecce tati. yani ne waɗi hajju biyeteɗo ifrad. oɗo hajju ko telɗuɗo tan an hajji yanke o sa gorko sa debbo a ari a harmini gollata tan ko golle hajju tawi a waddani hen ko wiyete umra. ɗum ene woodi. so tawi a waɗani on
ne waɗi façon goɗɗo mo mbawɗa wadde رائق الجواهر قادمك يا شهر الرضا بالعنف والبشائر فالدار منك قد عدا في كل طرف ناذر بمولد مبارك وفاتح